weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to sehila baabi to taktake to buruji to samba kanji to wompu to tagu talla to wuliége ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idriss Diallo to butanda ha to galle ceerno Oumar Abdoulaye Diallo to ñomile ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Salem Wul Merzou ko jaagogal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi jokkodirala leyɗele omo tawetno talata hanki o e jillu makko to Dakar o joddima e Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi o wiinimo ɓatake mo hoorejo leydi Mauritanie windi to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal siifi kayida wonde kay ko interdit addude kay ittoyde pomme de terre e basalle kala caggal leydi nanude e ndera leydi he foof noon ko yidde wallude e ɗoftude remoɓe on fannu to leydi Mali naɓe hewɓe kay mbaɗi moɓodiral men talata hanki o yesso ambassade d'Algérie gonɗo toon to Bamako hollude mette mabɓe kay e darde Algérie daari e oɗo saaha joni tumde Algérie tigui wondene wambi terroriste en kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Chine to leydi Palestine ha to leydi Russie bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore ɗinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma ceerno Amadou
Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa gandu bindi jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijane Diallo ko gando baɗɗo witteju mum tawɗo kadi gandal e galle bammum ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawran ɓen ɓe koyɗe musoje koyɗe guloje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuje kecceje musoje kala gorko mo melga wuro jinneji ne yaran ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate makko ko ɓurno ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire makko joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe korte weddaɓe dabru wonduɓe dabruji e weddaɓe korte kala gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to leegal Samia galle étage ne huccite goudron ne huccite usine plâtre ceerno Amadou Tijane Diallo to leydi Mauritanie sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base mum ne tawe to Dakar en tawi ɗen miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji ne jogui base to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie tawi ɗon sehil makko wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe numéro mum mbatta 77 536 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo wuuɗe mbaɗnen dando faade makko mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue gando bindi labɗo reedu malaɗo woni joom gandal memotogal gandal jiirotogal guite gandal jadugal e nundal mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yaadude koye ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama bauxite e dendagal ngaluji tawateɗe e nder less leydi kala so tawi koye on fallu dillata jokkodire mande Mansa Keita joni joni ceeɗa basal ha laaɓa mbiya alhamdulillah rabbil alamina mande Mansa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti noon e nder leyɗele to kanŋe o ƴaƴƴi ƴewete eto jama yilete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire leydi Mali leydi Mauritanie leydi RD Congo Angola leydi Mozambique dendagal to jama o yilete dendagal to kanŋe yilete kala hen nde mo mbiɗa beele aɗa andi mande Mansa Keita ma wiyewo hayartu ayi gando ayi nunɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo sanne mande Mansa Keita yidde tengtinde nunɗal makko so tawi on jokkodiri o namdata komo hoore kuɗol on namdata komo avance o fawata e ma ka wawa on kaldat ha dakkodiron o hollum hokkuma golle ma ha jiira guite ma ha keeɓa ko jiɗɗa ɓerde ma ɓuuɓa gadda ko kaldun ɗon mande Mansa Keita sali tan ko jamfa mande Mansa Keita gorko pullo hen banggue maliganke hen banggue tawateɗo oɗo saaha joni to Ségou e nder leydi Mali sa yiiɗi hebde ko ɓuuri ɗo labde ko ɓuuri ɗo yajje mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 mande Mansa Keita mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alarba jeenaya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon silmon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba ko adi kabruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardogol sar abdoullahi sar fedde heblo sukaɓe afrique gardogol ceerno habous diallo eɗen pecca sunare men e musidɗo men sehil men correspondant men permanent toon to madina gounas kono ama sambalo caggal kay jaltugol aduna miñi ko biyetenoɗo moussa sambalo noon ko hecciyanki o yalti aduna kono ko kikiɗe talata hanki o wira toon to waɗi wuuro teddugo to madina gounas o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe nayyi eɗen pecca sunare noon faade dendagal fawi makko e dendagal madina gounas naɓe kala nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen to guidi maga talata hanki o jeetati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate gueɗe nder leydi ko siifi kayita on kayit noon ko holirde kayit wonde ittama e golle mum hono gouverneur mo guidi maga wondude e commandant de brigade gendarmerie mo Sehil Babi wondude e commandant du groupement régional garde national wondude e directeur régional de la sécurité mo guidi maga woni mawɗo police ji e nder falde guidi maga diwgol ɓeɗo noon e golle mumen ko caggal kay nde neɗɗo goto mayno o wira tigui e nder bamuleɗe Sehil Babi tawi ko tumaɗo o wona julɗo ko Issa Yanke caggal ɗum noon yimɓe wuuro ngo ubbitino goskiki daasi ɗum noon no fewi e nder wuuro ngo ha tengtito jeere kala ɗum noon waɗino vidéo ji noon carima e nder réseaux sociaux no fewi jagorgal ngal noon ya ñaaki kay holko tigui ko riwriɓe e ɗiɗon golle mabɓe kono tigui hakkillaji kala nangui kay koko fati oɗon alhaali ko adi ɗum noon tawi hoorejo leydi ndi Ahmed Cheikh Al Ghazouani nde o tini oɗon kabaru o yamirino kay nde enquête jaajɗo udditte hen tawi on enquête o halfinno ɗum tigui ko jagorgal kalfinagal ko fate défense leydi ndi wondude jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi wondude chef uji d' état major uji des forces de sécurité nationale leydi ndi ko ɓen kalfinno oɗon enquête ko enquête o noon saabi kay ha ɓeɗon diwa tigui e golle mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sifande tawi ko commissariat à la sécurité alimentaire siifi nden sifande noon tawi o sifde ɗum koye ambassadeur joɗaniɗo leydi Italie nder leydi Mauritanie ɗum ko talata hanki o nden sifande noon ko projet de financement kene qime ha milliard ene fawi temedde 3 millions taw ko haaliss goya émiro woni tigui limmore hinde nde on nden sifande noon ko sifande coopération hakkude Italie e leydi Mauritanie tawi fandare mum ko yidde wallude kay miskineɓe e nder yoga e région ngaji tawtiɗi e nder leydi e ɓoore nde noon ɓiyde ɗum tigui ko projet d'appui à la résilience alimentaire dans le centre et à l'est de la Mauritanie ballal ngal fayi koye miskineɓe tawateɓe hoddelaji ɗiɗi woni to hoddela garbi e to hoddela shargui wondude tigui e nder Asaba ha to taga kala ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Italie to Mauritanie noon ko kañuma siifi oɗon kayit ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem Oula Merzoug kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e gueɗe jokkodiral leyɗele mo leydi Mauritanie omo tawe jillu makko talata hanki o toon to Dakar o joddima to noon jafuɗon e Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi leydi Sénégal o waɗi ɗum noon o wadde makko noon o weeɗimo ɓatake tawi on ɓatake ko lamɗo makko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie windi on ɓatake faade e Bassirou Diomaye Faye Oula Merzoug noon holliri wonde kay o yewtidi ko heewi e Bassirou Diomaye Faye ko fati kay ɓe jewtidi ko heewi ko fati alhaali diwanu o ko fati tigui e alhaali diwan e ko fati tigui e toɓɓe toɓe mbiyata toɓɓe international kala ha tenti noon ko fati kay e haɓade ɗanne suuɗeru e haɓade kadi ko wiyete trafic des migrants e nder diwan o holliri noon kanko o holliri noon wonde Mauritanie kay nana darino dole mum ponno haɓade kay on fannu woni ɗanne suuɗe ko fati trafic des migrants omo waɗi yaggi noon nde leydi Sénégal wawa tigui wallude leydi Mauritanie e nde ɗon haare ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen
men jen ha toon to sehil baabi jabbuɗen musidɗo men sehil men hono Zakaria Alassane Dia. Zakaria a salminama a juurama. jamal nyalle mon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare tv ali abouba golle maɗen jooɗi peewi meftande kumpital men ɗo e nder diwan meɗen e guidi makko ko fate banggue oɗo habar mo gartunoɗen e ñallal hankigal ko fate banggue kabaru gummorinoɗo ko fate banggue jagorgal kalfinagal ko fate banggue gueɗe nder leydi ko woni ministére de l' intérieur wonande on ɗon habaru oɗo saaha joni galle lamorɗo leydi meɗen Mauritanie yaltini kayit gam tigui laɓɓitinde on ɗon kabaru gummorinoɗo ko fate banggue jagorgal kalfinagal ko fate banggue gueɗe nder leydi wonande galle lamorɗo o huliti wonande oɗo saaha joni ko fate banggue diwan meɗen guiɗi makko gonnoɗo gouverneur biteɗo Ahmed Ould Dahi oɗon kanko golle makko koko jowa e oɗo saaha joni Ahmed Ould Dahi gonnoɗo gouverneur diwan meɗen guiɗi makko wonande golle makko koko jowa e oɗo saaha joni wonande noon on ɗon mo ganduɗa hoore makko ko gardinoɗo ko fate banggue gardinoɗo ko fate banggue gendarmerie noon kadi ha e gardinoɗo ko fate banggue e sûreté ɓeɗo kamɓe ɓe jiwama e golle mabɓe ha laaɓi ceer gardinoɗo ko fate banggue garde ha e gardinoɗo ko fate banggue gendarmerie ha e sécurité ɓeɗo jiwama e golle muɗumen ha laaɓi ceer hono noon ko fate banggue gouverneur on ɗon golle makko koko jowa e oɗo saaha joni ɗum ko kayit gumoriɗo to galle lamorgo leydi meɗen Mauritanie wiyama kadi nde ɗo yamirore immiri tan koye hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ahmed Al Ghazouani fayde e jagorgal kalfinagal ko fate banggue gueɗe nder leydi o watgal ɗo o gollal ummoro yamirore nde immi koye hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ahmed ɓurɗo lollirde Ghazouani ko kañum tigui waɗi nde ɗo yamirore fade e jagorgal ngal holitama tan wonande ɗum ɗo kay ari tan ko taw kadi nde ɗum ɗo kewi toon to wuuro meɗen Selibaɓe taw kadi ko ittude ɓandu wonande oɗo cankinoɗo waɗa ɗon e guenale ɗe holitama kadi wonande e winande ɗe yo losgoji mbaɗe hen ko ɓuuri yawde yaccade ha ande tigui rigui holko woni sababu ngal ɗo baɗal ha waɗiri hono dani toon to wuuro meɗen e Selibaɓe ɗum ɗo tan woni kabaru mo joguino ɗen ɗo kabaru gummoriɗo to galle lamorgo leydi meɗen e Mauritanie taw kadi on ɗon habaru ari ko laɓɓitinde kabaru garnoɗo e ñallal hankigal taw ummorino ko e jagorgal kalfinagal ko fate banggue gueɗe nder leydiji woni ministére de l' intérieur Zakaria Samba Dia Bekere gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia Beker golle ma jooɗi peewi habruji men e ɗemgal pular sino mimma to guiɗi maga koto leydi Sénégal paaɗen khalifa gonnoɗo khalifa général mo layen o yalti aduna jamma hanki o omo wiyetno Serigne Mouhamadou Mokhtar Thiaw laaye o wirama noon sanga weldoga hande o wira koto mausolée mama Limamoulahi to Yoff jande weltare TV noon ene duwono dendagal communauté layen kala no didorno e dendagal ummal islam kala e nde ɗo ustare eɗen mbiyande Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala waktuji seeɗa fawi hen saktama kay oɗo saaha joni lomto makko woni oɗo saaha joni laati khalifa général de layen ko biyeteɗo Seydina Mohamed Lamine Laye ko kañum woni oɗo saaha joni khalifa général kesso mo layen habruji men ɗemgal pular to Sédhiou paaɗen dadiɓe leydi Sénégal nane darino dole mumen ponno kay haɓade ko fate trafic drogue e nder jokli leydi he kala police halfinaɓe ko fate ɗen gueɗe mo Sédhiou ɓe koliri tigui wonde ɓe teeɓim sagataɓe ɗiɗo ɓe tawri ɗumen sappo joyi kilo drogue yamba mo hinde chanvre indien ɗum waɗi ko ñande altine jeeɗiɗi lewru avril gonɗe lusanga 10 heures drogue o noon ɓe koliri tigui wonde ɓen nanguiraɓe oɗon drogue ɓe batti ɗum tigui tawi oɗo saaha joni e juuɗe commissariat central mo Sédhiou enquête ne jokki en beele kay réseau o kala ene ande haalaɓa koto Thiès paaɗen e nder leegal jama guena to Thiès ko galle goto sumi toon cumo kulɓinigo no fewi bebbeyel gorel toxel guel duuɓi ɗiɗi wasi hen fittade mum ko sukaɓe tati noon gonno e nder suudu ndu caggal de caɓu ngu nden tigui yummiraɗo ummi gam ƴewde sukaɓe mum o fotti hen ɗiɗo e couloir tatabel ngel noon woni ɓurguel famdude ngel noon tawini heddi nder suudu to gulali makko noon e hoddiɓe kala haɗani kay ɓe donc wawde faddade walla faabade ngel ɗon bebbeyel ko hen ngel wasi fittadu maggel eɗen mbiya tan nde Allah lomtoto lomtina allahumma amina andaka taw noon holko saabi cumu ngu ha joni koye on fannu keddoɗen yetti ko wuuro tawtego e nder commune mo Jolof mo affe Jolof ko cumu waɗi toon kadi talata
hanki o sanga 14h woni 2h kikiide tibaji kewdi noon e kaake kewde wondude e nguura mabɓe e jawdi mbawi tilfima hen no feewi nguura mabɓe noon mbiɗen nguura mabɓe tilfima hen no feewi hay neɗɗo goto noon wasani hen fittade mum kono teskama kam debbo nayejo goto mo duuɓi 60 gonnoɗo goto indira tibaji he wawi barmude hen barmande musde no feewi oɗo saaha joni omo tawe tigui to suudu safrindu daffe Jolof ko sukaɓe waɗannoɓe ataya noon sara tiba goto teskama kañumen caabi cumu ngu enquête noon gendarmerie udditi hen enquête koto leydi Sénégal ha joni kettoɗen Ousmane Abdoulaye Baro o subama on nommama chef de cabinet du président de la République tawi ko arrêté numéro 0084 95 ciifaɗo kay talata hanki o jeetati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi kanko noon o jogui ko martaba ministre conseiller auprès du président de la République o lomti e oɗo poste noon ko biteɗo Pape Amada Ndouro mbaɗanoɗo kay limogé ittunoɗo e golle mum par décret numéro 2025 34 346 du 28 février 2025 tawi tigui on décret sakta kabaru o sakta kay ko ñande jeeɗiɗi lewru mars 2025 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen fondation Mo Ibrahima ɓe keeɓi tarɗe kese no feewi ɓe koliri kadi weltare mabɓe mawde no feewi kay hebdeɓe oɗo tawi kadi ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall on noon oɗo saaha joni on waɗama membre conseil kadi e membre comité des prix Mo Ibrahima ɗum noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no ɓe kolliri hen tigui weltare ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no feewi Macky Sall noon mbiɗen kañum wonno hoorejo ngendi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi o wonino kadi hoorejo cetala CEDEAO ɗum ko 2015 ha 2016 o wonino kadi hoorejo fedde union africaine ɗum wonno ko hitande 2022 ha 2023 Mo Ibrahima noon ko tigui ko organe tawi kadi kala saaha ɓe kewi ko suɓade goto e ardiɓe leyɗele Afrique dogre Afrique tawi kadi ko moƴƴinde golle mum on ɓe kewi tigui hokkude yenari e kala saaha ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal gam yidde wallude remoɓe leydi ndi ɓe ciifi kayita hollude kay wonde ko interdit haɗama kay wonande ɓen adduyoɓe basalle e pomme de terre kala caggal leydi ɗum noon ko interdit e oɗo saaha joni kala jiɗɗo talde kay walla wadde frite alay saago ñaama basalle walla pomme de terre tawi ko demaɗo e nder leydi he ko talata hanki o noon kabaru o sakti e nder batu ngu ɓe jooɗino taw jooɗino batu ngu ko ARM woni tigui wondude e jawgal kalfinaɗo ko fati e juulagu ɓe kolliri noon hitande hikka nde leydi Sénégal remi basalle e pomme de terre ha wayno kooce kay saabu ɓe ndemi oɗo saaha joni ɓe jogui fodde temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi ujunere tonne basalle e pomme de terre ko rema e nder leydi he kadi ɓe taw waɗama consommation ko leydi Sénégal ñamata hitande ko fati e basalle e pomme de terre ko temedere capanɗe joyyi ujunere tonne kamɓe noon ɓe ndemi ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e ujunere tonne on paami tigui e ɗum wawi jogade leydi ndi ha no hannirta ni hono holliri kay Serigne Gueye Diop kañum woni jawgal kalfinagal ko fati e juulagu e laagu e nder gendi Sénégal ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali talata hanki o jeetati lewru avril Mali naaɓe hewɓe tawteɓe nder banko mbaɗi moɓodiral mumen diño mumen yeeso ambassade leydi Algérie tawateɗo to Bamako lidde mette mabɓe kay e ko laamu Algérie kay ɓe mbiyata kay wonde wambude ɓen e kala saaha wat boniɓe hollirde kadi wonde kay kamɓe de ɓe gondi e koninkoɓe leydi mabɓe noon siftinde on noon gila kayamde Algérie liɓi dorona goto tawi mo leydi Mali gila nden kayim tekkere ne surka hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɗum saabinoma kadi ha dendagal leyɗele tawi ko leyɗele jeeyaɓe ngal ɗo catal bitegal AES woni alliance des états du Sahel woni leydi Mali leydi Burkina Faso e leydi Niger mbawino tigui noddidde ambassadeur uji mumen wonno joɗannoɓe ɗumen toon to leydi Algérie ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde o siifi kayita hollirde kay wonde diwgo
liggol ha laaɓi ɗiɗo élevage ɗiɗi jangganoɓe to lycée mo Khayi tawi ko lycée mo mbiyata Khayi NDI ɗum noon ko caggal kay nde jonde conseil disciplinaire joɗino guila ñande 1 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e no gatanayi teskede kay wonde sukaɓe ɓen e boni nedi kiɗi no fewi ko ɗum saabi noon kayiɗo sivama ɓen sukaɓe diwama ha laaɓi kay e nder oɗon lycée hen goto ne wiye Lamina goɗɗo o waɗanno ko classe CG7 goɗɗo ene wiye Moussa Ba classe CG4 ɓe diwa noon ɓe diwama ha laaɓi e nder oɗon lycée ha joni ko leydi Mali keɗoɗen laamu leydi Mali ene sohli oɗo saaha joni 7,7 fonctionnaire woni gollotoɓe taw koye fonction publique ko kawguel noon yuɓɓinte no ɓe kewade kala hitande teskama noon e guel ɗon kawguel hitande hikka nde 59 ujunere fayi 100 yimɓe sappo ɗum woni ko joƴƴini kayitaji men gam ɗaftodirde kay ɗiɗo 1,7 place ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juurama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno men ɗo wonde jagorgal ko fewti e faggudu Bori Fili Sissoko ko nannganoɗo kay fodde duuɓi 3 e feccere o wawi kay nawede toon to safrinde ngam wawde kono safroyade ska noon kanko noon e oɗo saaha kanko dey wona karɗo cellal no fewi o tuma noon o gila kay e mundugol kadi oko fadde kadi e lanandi wowa ka ɓe on taw ko gaddoto leydi wono iwe ka sonno ɗum noon amo tuma hen hande toon to leydi wono Mali ɓen de ene wayno mbawi koye kamɓene laamu ngu uddi tawkoto ko weeyo mum wonande kay tawkoto ko leydi won Algérie nde tawno wonde ɓe mbi wonde ko tekkere ene luuɓa hakkude mabɓe ɗum gila altinare jeɗɗi lewru tawkoto ko boyi nayi ɗo nogas tati mbawi huddu kay tawkoto ko weeyo mabɓe ngam wasde kay leydi won Algérie heɓidade e wasde arde kay ya garta hakkude leydi oɗo Mali kañum e leydi tawkoto Algérie ɗum noon uddama weeyo ngo ha ko ɗon tan wawi hadde toon to Guinée Conakry jagorgal mabɓe ko fate gueɗe caggal kono leydi ñande altinare jeɗɗi lewru boyi ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi o wima cifodiral wat taw ko protocole tawkoto ko nanodiral hakkude leydi tawkoto ko Guinée Conakry kañum e leydi hono Mauritanie e wawde newnande e ittude crise gonɗo ɗo ko fati kay e jibinande mabɓe wuurde ɗo e nder leydi hono Mauritanie mbaɗa kay ma mbawa dañde kay wono wellitade mumen ɗo ko caggal kay nde aroɗo ɗo jillu kanko jagorgal ngal Maurice Zanda Kouyaté e nder capital mo leydi hono Mauritanie. Niger laamu ngu ɓami pellital waddude e ɗemgal mabɓe Hausa taw ko ɗemgal national wawde hutorede ɗum noon e ɗemgal Français ngal mangal woni ko lokkoy ngal sippitade e ɗum noon ɓe lumtino ɗum ene wayno tawi taw ko leɓɓogal Hausa ngal. Ghana jagorgal leydi hono Mauritanie ko yewti e gueɗe caggal hono leydi o wi o kankone o yewtidi e taw kadi ko o yewtidi e joɗaniɗo toon leyɗele hono deddude Amérique ko yowiti noon e taxe uji musɗi ɗi Donald Trump fayi e mabɓe ɗi o wi noon taw kadi ko ɗen gueɗe leydi mabɓe o wi noon o holliti noon kanko ko mo Ghana ene wayno de oɗo kadi naworani kay leydi Ghana haydara ko haalte ko ɗum noon naworani leydi Ghana nawra ko leyɗele kedduɗe ɗum noon toon Gabon ko ñande 12 lewru ndu gonɗen ɗo ɗum noon ɗum ɗon ɓe mbawat kadi wadde kay suɓade on gartoɗo hono leydi ndi ene wayno noon kamɓe ƴamoɓe arda leydi koɓe yiɓɓe jettato hono noon gaɓogol ngol dey ene wayno dey ɓe mbi wonde ala ko heddi hen so wona balɗe tati ɓuuri noon wawde feñde e ngolɗo gammugol kanko dey ko oɗo biyete plus colatere ɓurigo guema ko kanko ɓuuri yawde yaltude hen ɗo tawno wonde kanko folli ne ndeyi ono aali bonko o yittuɓe jappere mum joni noon o ɓorima comci hono yankagal ngal o yiiɗi kay ko wonde tawde ko civil o wara o wawde kay waddude e ɓeɗo yimɓe jeɗɗiɗo ɗum noon taw ko foɗodirde taw ko gaggodirde nde ɗum noon ene wayno kay ko 12 nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe mbawata kay foɗodirde ɗum Ghali Abouba ko ɗum rewi tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam weltare
Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma juuɗi peewi ko anuddi kabruji men nder dongre Afrique takkosan juulama ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wuro Sewgi ko on takkosan juula ha to galle ceerno Sama Sa to Matam ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓiri ko to leydi Chine puɗorɗen ko guerre commercial musɗo woni oɗo saha noon hakkude leydi Chine e dowlaji tedduɗe Amérique ɗum noon ko caggal kayde Donald Trump ɓeyduno taxe uji mum kene ɓuura temedere e nder temedere kala kene ɓuura 100% e produit ji tawi ko produit ji ummotoɗi to leydi Chine joni laamu leydi Chine kañum ne waɗi joftigo mum sabu ɓe ciifi kayida noon ko hollirde wonde ɓe ɓeydi e taxe uji kala produit ji ummotoɗi to dowlaji tedduɗe Amérique ɓe ɓeydi hen kene qime ha capanɗe 64 woni 84% produit ji ummotoɗi to dowlaji tedduɗe Amérique adan ko 34% woni ko ɓe pawno kono ɓe kolliri à partir de kay alkamisa wonde sanga 21h ko nden tigi ɗum fuɗɗoto taxe uji kala ko ummi dowlaji tedduɗe Amérique fawe hen taxe uji kene qime ha 84% koto leydi Palestine puɗɗoɗen paaɗen armée leydi Israël ene jokki kay jorde bomboje mum e pettoje muɗum e nder Gaza alarba hande o noon ɓe kolliri kay wonde ɓe mbaɗi bombardement ɓe mbari hen kadi commandant e nder bombardement ɓe mbari goto e commandant ji Hamas e nder Gaza ville ko missile noon ɓe tobɓi galle goto étage woni immeuble goto e nder bombardement hen noon fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen leydi Israël noon holliri tigui wonde tobɓi ko terroriste koto leydi Russie paaɗen laamu leydi Russie ɓe convoqué ambassadeur kesso joɗaniɗo France e nder Moscou tawi ko ministre des affaires étrangères mo leydi Russie kañum convoqué mo ɗum noon ko caggal kay nde laamu leydi Russie nani tigui wonde rusnajo goto golloto to ministére mabɓe nanganoma waktuji seeɗa kay e nder goto e aéroport uji ɗi leydi France ɗum noon no ko ñalawma kurɗomo nanga caggal kay woppitede mom ɗum noon saabima kay ha ministre des affaires étrangères mo leydi Russie convoqué ambassadeur joɗaniɗo France toon to leydi mabɓe koto leydi Chine duttoɗen cumo kulɓinigo waɗi e nder nokku goto to yimɓe tawi ko yimɓe ene yeeɓe keewi moftede to ɗum noon koto rewo leydi Chine waɗi noon ko famde kala yimɓe nogas tawi ko nayeɓe moftanoɓe toon mbasi hen pittali mumen cumo ngu noon ko jamma hanke waɗi sanga 21h waktu Chine anda ka taw noon holko saabi cumo ngu woji udditama hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon silmon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba robiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj so tawi ko kabruji men toon to Guidi Makam ko musidɗo men sehi men hono Zakaria Samba Dia ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on